weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltaare tv takkusana yoni to ñoomel to melga to wompu to wuliége to taktake to boruji to butanda to samba kañi to kaƴela zacharia to magama to fumo guileyta to zereyka ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno amadou dafto mbouto ha to galle makko seeno paalele ko taari ɗum kala ene jeeya e gardedi kabaruuji men to leydi Mauritanie temmedde ɗiɗo e nogas ɗiɗo prisonnier goppitama e yamirore hoorejo leydi ndi e gam hurma lewru korka ɓe goppitama e mbadi grâce présidentielle to leydi Sénégal to bammule weeli gara ko yenade cukalel toksel ubbanogel ko ɓooya hen yiita tigui yenade nde ne ubbita goski kine yaltina boowal ene sikka kadi holko taƴa e goski hen to leydi Mali cukel kokkela mayga ko hoore jaagoɗo laamu sabboddu leydi Mali o waɗi ñande julde nde ñande alet ɓennuɗo jillu makko e yoga e galleji mennoɓe ardade leydi ɗi taweteɓe nder Bamako to leydi Conakry Guinée Conakry ko mennoɗo wonde ministre de transport o meeɗino kadi wonde ambassadeur joɗannoɗo leydi Guinée Conakry to leydi Russe kañum tigui teeɓa to keerol hakkude leydi Mali e leydi Guinée o yinno ko furtade yidde gam yaltude leydi ndi kabaruji men to leydi Nigéria ko huɓerede 3e étage kañuma yani toon e yimɓe ko famdi kala yimɓe sappo mbasi hen pittali men habaruji men joolam jaɓɓeli ma jaa ha to leydi France to leydi Ukraine ha to leydi Italie ha to leydi Haïti bisimilla mone ketki hotodirte joni joni piren pacciren musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere jaɓɓoɗen gorel teya gorel teya ko haako moƴƴo iwruken to koridinora ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel teya ala rewam ala effet a wulna ndiyam ha wula jaw ha fasa guitta hen ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel teya an joguiɗo AVC walla jogui cardiaque ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru mo nangata taare caɗele gorago tuƴiɗo ko fiiɗo koyɗe musoje koppi musoji ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru an donkuɗo yaade jama e juma jokkoyɗe enɗam gam koyɗe musoje jokkodir e gorel teya an neɗɗo tuƴiɗo so tawi aɗa yara gorel teya gonata koye foccade ha mbiya liw sa yiiɗi jokkodirde e gorel teya sa yeehi to site mabɓe internet mbatta ko www.gorelteya.com ma janggan hoore maɗa sa jangi ma yi toon kala ko gorel teya safrata so tawi ne yaade maɗa mbaɗa commande mo jiɗɗa kala e nder oɗon site maɓe jaaboma ko ɓuuri yawde sa yiiɗi hebde tonggode gorel teya so tawi ko to leydi Sénégal gonɗa 00221 77 631 71 68 ɗum koto Touba nototoma ko biteɗo Moustapha Mbacké so tawi koto Kidira woɗɗani leydi Mali galle ceerno Habous Diallo 00221 77 554 75 54 so tawi koto leydi Gabon gonɗa Libreville to jeere Mamboje ko taari ɗum kala Demba Sy mbatta ko 00241 077 12 45 51 so tawi koto États-Unis de Amérique Abousso Kawral Fouta Business plus 1 347 701 56 77 so tawi koto leydi France gonɗa ko Harouna Ngayda 06 50 99 64 43
musidɓe tedduɓe mbatten haqqillaji men e gorel teyya kalleji ndi gonɗa gorel teyya ene ɓuuri ɓattitade ma Keɗtoɗe kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone talata tiɗen gone talata tati lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi kabaruji men e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah ko adi kabaruji men jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique e dendagal calsatiri pelle men emin mbiya ona juulemo wuuri yen juul kewɗo oɗon jerlo oɗon jaafo yo Allah rokku en jaɓanede korka men o rokka en kadi tawtorede korkaji kewɗi limtinɗi dendagal noon ɓe dañani tawtorede mayirde lewru ndu ɓe dañani tawtorede julde nde eɗen taw ko yaltuɓe aduna eɗen mbiya kamɓe kala nde Allah yurmotoɓe yafoɓe hannaɓe aljanna kamɓe dendagal mayɓe julɓe kala kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie pudorɗen gam huruma lewru korka mayno ɗum e gam yidde hollirde weltare mum kadi e nde ɗo julde taw ko julde korka hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh la Ghazouani o rokki yamirore noon o yaafima temedde ɗiɗo e nogas e ɗiɗo neɗɗo sokonoɓe woni prisonnier ji taw ko sokonoɓe nder kasoji leydi Mauritanie o rokki yamirore kamɓe kala nde ɓe goppitte ɓe mbawa tigui fatude galleji mabɓe juulede toon julde korka ɓe juldoya e famille aji mabɓe kamɓe kala noon ɓe goppita koye mbadi grâce présidentielle fiftinde on noon ko leydi Mauritanie e tugnorgal ndi eɓe jogui article nder tugnorgal leydi Mauritanie eɓe jogui hen kuulal walla article ngal tonggode 37 ngal noon ene rokki hoorejo leydi Mauritanie yamirore wawde kay woppidde kala nongaɓe nder kasoji e mbadi grâce présidentielle oɗon communiqué noon ko ñande altine ñande ñalawma hanki o communiqué o tigui wawi ɓayinede ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni leydi Mauritanie no yoga e leyɗele julɓe tawateɓe nder windere hekkala ko altine hanki o mbaɗi julde mumen taw ko julde mumen korka woni idil fitri hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Ghazouani e yoga e jagorɗe makko pumi tigui koto juma biteɗo juma Ibnu Abbas mo Nouakchott sara makko noon yiyama toon hono hoore jagorɗe leydi ndi Mohamed Bilali wula Mesouda wondude e hoorejo suudu sarɗiyeji biteɗo Cheikh wula Baya wondude e mawɗo Lunda wondude ministre secrétaire général à la présidence de la République wondude chef d'état major des armées e ambassadeur uji kewɗi joɗaniɓe leyɗele mumen taw ko leyɗele julɓe tawateɓe nder leydi Mauritanie almami juma ka noon gardiɗo juulo ngu ko biteɗo imam Ahmedou wula lemra bota wula Habibou Mahamana ko kañum tigui ardi juulo ngu e nder khutba makko noon kanko almami o siftini julɓeɓe kala nde nanggodirta kañumen kala jiɗodira gona neɗɗo goto o siftiniɓe kadi wonde islam ko diine justice jiɗɗo tigui potal ko jiɗɗo tigui moƴƴere ko diine mo yiiɗa fitinaji mo yiiɗa violence yiiɗa kala kene wiye agression ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie hoorejo leydi ndi hono Mohamed Cheikh Ghazouani o ɓayyini tigui décret on décret noon ko hollirde wonde ñalawma talata hande o ko ñalawma talata hande o ko ñalawma journée férié chômé payé woni tigui ko ñalawma gurte mo gollotoɓe mbawa tigui heddade nder galleji men tawa kadi hayso gollaki ko yoɓeteɓe ha joni kabaruji men nder leydi Mauritanie waali mo Nouakchott banggue hirnangue hono biteɗo Abdourahmane Ould El Hassane e wondude e protection yimɓe protection civile en e garde côte woni tigui renoɓe maaje kaɗɗe wondude e ministère de la santé ɓe mbaɗi supervisé altine hanki o opération noon ko yidde ɓeydude tekkinde nden ka e kisal tufɗe maaje kadde tawtede nder Nouakchott e noon e sahaji julde ko wayno ñande julde taske ñalawma hanki o samba miñum julde woni ñalawma hande o woni altine hanki talata hande ko ya ndin mbadi noon ɓe mbaɗi visité ɓe wicciti site uji kewɗi ko wayno oɗo site biteɗo ter gite vacance ko station Barhamas ko nokku mo yimɓe keewi arde ɓuftade ko wayno ñalɗi ko wayno julde en walla ko wayno weekend aji walla ko wayno vacance uji e sahaji so wuuli jaw kadi yimɓe hewɓe ne mbawi keewi arde toon ɓuftade laamu ngu noon waɗi ko wiyete kanoji woni tigui batoji jeetati taw ko bateau yon tokson laaɗe tokose badɗe
mawtir taw ko laaɗe jawɗiɗi fewɗi hinde sauvetage ɓe mbawi wadde ɗum e nder maaje kadɗe ɗe e nder tufɗe ɗe noon gam yidde kay wawde kay fabade e rende ɓen aroɓe ɓuftade to noon tawa kadi ɗin kanoji ko bien équipé kono noon kadi wondude ambulance uji jeegom taw ko ambulance uji garɗuɗi jaaduɗi e jamma ɗum tawi tigui e nder tufɗe he e foof noon ko yidde kay ɓeydude ndenka e tekkinde ndenka e kisala ɓen kay aroɓe sukaɓe e mawɓe kala aroɓe ɓuftade e aroɓe tigui welnude aduna mumen to maaje kadɗe ɗe tawtede to Nouakchott hono waali o noon holiti woni gouverneur o noon holiri tigui ɗeɗo golle kala ɗeɓe gollade ko yamirore hoorejo leydi ndi ko miijo hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh El Ghazouani namdiɓe kay ndeɓe tekkinta ndenka e kisala e ɗin nokkuji maaje kadɗe guila kay ɓe mbawa fabade ɓen sukaɓe kala saaha aroɓe toon ɓuftade waali o noon waddi visite o ko ye préfet Tafrak Zeynam wondude responsable uji régional ji garde côte wondude yimɓe ardiɓe sécurité civile en e wilaya ɓe taweteɓe to wilaya banggue hirnangue mo Nouakchott ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar sennumima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paadena leydi Sénégal ne ko altine hanki o ɓe juuli julde mabɓe korka woni Eid la vitre Macky Sall hoorejo leydi ndi o waɗi pumigal makko noon kankone koto juma mawka woni grande mosquée mo Dakar ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to cité tawfeq mo tiwa wona pel ko sunare mawde waɗi toon ko debbo goto noon jaranoɗe duuɓi 60 tawa ine maayi altine hanki o ñande julde korka nde e nder suudu makko ko koddiɗo makko goto noon caggal nde fini subaka gam yidde arde wadde mo julmo wuuri kañum tigui tawimo nder suudu makko o wondani e wonki makko tawi kadi tawi komo tonga woni tigui mo juuɗe mbaɗa liggote kanko debbo noon mbiɗama yarano duuɓi 60 hollirama tigui kanko ko piccirɗe woni bale ko ɗum woni ko hewno yeyde sapeur pompier en gari tigui garani goski kiiɓe nawi ɗum to cuuɗi cafri ɗi waɗede autopsie ne waɗe hen beele ɓe mbawa andu tigui holko yooɓi mayde nde e hol yooɓi ɓe fittane makko police noon udditti hen losgoji jaaƴi no fewi ha joni ko leydi Sénégal keddonen yen ha to weeli ngara noon koko hulɓini waɗi toon e nder bamule wuuro ngo caggal nde julɓe wuuro ngo banno pomulgal mumen ha gayni julde mumen julde korka ñalde oma hanki o nde ɓe gayni noon yoga yimɓe ene keewi tigui ko adi kene jettoyo galle mumen yaɓande bamule wuuro ngo woni guenale wuuro ngo juuroyade mayɓe mumen nde ɓe naati bamulɗe e noon ɓe yiiɗi yiide kala ko goski cukalel ubbanogel ko ɓooyani goski kiine yenade nde ene ubbita goski kiine yaltina ene tawama noon goski ki fuɗɗima gammutinde yimɓe hewɓe noon ene miiji tigui holko taƴa e terɗe ɗe tawa kadi ko ɓen waɗoɓe fétiche kañumen ke wadde ɗeɗon gueɗe e oɗo saaha joni noon gendarmerie wawi noddede ari tigui ha jimi hen sapeur pompier ɓe mbawi tigui ubbidde goski ubbama e oɗo saaha joni kono noon yimɓe wuuro ngo kala namdima mairie ndi kayne men namdima maire o namdima mairie ndi nde mairie ndi ƴettata gardien woni deno guenal ɗe beele gueɗe kamtorinde baaɗe ni enen dokko haalaɓa ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagogal kalfinaɗo ko fate cellal aadi kañum e gollitiɓe mum ɓeɗino ɓe kewade kala subaka so huccidde ɓesgu leydi ndi andinde ɗumen bileteno santé to mboroso covid 19 o yarata nder leydi he ɓe kolliri noon nder waktuji nogas ene cakkitiɗi ɗi ko temedde 5 yimɓe jeetata woni holkisaɓe e nder holkiso he noon e nder holkiso he noon tawama hen ɗiɗi yimɓe ɗiɗo e jaati ko fiɗaɓe covid 19 e nder ɓe cellanoɓe hen ɗiɗo kepti cellal men paati galleji men hay goto ala tampuɗo hay goto kadi ala mayɗo nder waktuji nogas ɗiɗi cakkitiɗi ɗi leydi Sénégal ene yara ñalawma hannde o 60 ujunere ne fawi yimɓe jeeɗiɗo fiɗaɓe covid 19 e nder ɓen noon 64 ujunere e yimɓe nogas keptino cellal men hano hannirta ni dendagal noon ko rafi o yooɓi tugui ko rafi wonata leydi ndi faade oɗo saaha joni ɓe jettima ujunere 960 e yimɓe jeegoma so tawi ɗon ko heddiɓe ñalawma hannde o e juuɗe safroɓe tinaɓe wonduɓe mboros coronavirus koɓe yimɓe nogas leydi Sénégal ko fuɗɗi ƴettude ñakku men tugui ko ñakku gonadi leydi ndi faade oɗo saaha joni ɓe jettima million ne fayi 460 e yimɓe joyi e 9 e yimɓe nayyo woni 1.465.734 neɗɗo ko fuɗɗi ƴettude ñakku mumen e nder jokuli leydi e kala kabaruji men ɗemngal pulaar sen mimito
to leydi Sénégal koto leydi Mali paaɗen jehen ha to wiyete Keñeba Daaru ene tawe nder commune mo Fara e nder commune mo Faraba ɓe tawe nder falde Keñeba ñande jamma alet ina wiyata altine hanki o ɗiɗi lewru men hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi ko sagataɓe ɗiɗo joom tiniji woni militaire uji teeɓa tigui ɓe janno noon koye ɓe kewno arde noon koye ɓen asoɓe kanŋe woni tigui les orpailleurs kala saaha noon ɓe punti ɗumen ɓe kefta mumen kanŋe e mbaɗi ɓe noon ɓe gaari koye mbadi mission caggal noon en kolliri mette mumen yimɓe wuuro ngo kala mbawi notitade hen nde ɓe gaari mumen yantude kadi e ballal dose o woni wañoɓe taw ko wañoɓe fina tawa ɓe mbawi tigui nanggude ɓeɗona militaire uji ɗiɗi ɗiɗo ɓe nangui ɗumen ha ɓiici e oɗo saaha joni mbattama e juuɗe mairie mo Faraba ko adi kay ko dadiɓe ɓe hinde FSD woni force de sécurité et de défense ene garanaɓe ɗon ɓe gaari koye pick-up mumen mbawi tigui teɓade ɓe battiɓe e juuɗe gendarmerie kamɓe ɗiɗo kala battiɓe e juuɗe gendarmerie mo Kenaba tawama noon kamɓe ɗiɗo ɓe kala koɓe dadiɓe ɓe hinde garde national ɓe martaba caporal ha joni ko leydi Mali keddoɗen jeen ha to Ségou e dow lawol Ségou ko accident musɗo waɗi toon ñande aset capantati lewru mayno ɗum sanga midi hakkude nokku wuuro witego hakkude wuuro witego Baguineda e wuuro witege Ciénena e dow route nationale numéro 6 ko oto Toyota mo hinde pick-up kañum tigui ferɓodiri e bus taw ko société Sotrama accident o noon waɗi 17 neɗɗo barmuɓe hen e nder 17 ɓe noon hen nayo kañumen ɓuuri tampude no fewi ko ambulance uji ɗiɗi noon tawi ko gonɗo ambulance uji suudu safriɗo to wiyetedu Tapakoro kañumen tigui garen ɗon dendagal gañiɓe kala ɓe mbaɗama évacué to hôpital mo Mali tawateɗo to Bamako kabaruuji men ɗemngal pulaar ha joni ko leydi Mali keddoɗen hono no mbiruɗen gardidi kabaruuji men Chokola Kokkola Mayga kañum woni hoore jagoɗe laamu sabbundude leydi Mali ñande julde mabɓe korka woni tigui aleta ɓennuɗo go lewru avril o yettima yoga e galleji taw ko haute personnalité ji yimɓe mawɓe tawateɓe e nder Bamako o waɗiɓe julmo wuuri o yettima galle taniraɓe taw ko sosnoɓe kaɗolan wiyeteka PSP woni parti de solidarité et des progrès o yettima kadi ha to galle to famille biteɗo Daba Keita la o juurima kadi joom suudu Modibo Keita men oɗo wonde horeji leydi ɗi o yeehi ha to galleji Mamadou Konaté e to famille Abdoulaye Karima Camara ɓurɗo lollide Kabral o yeehi kadi ha to galle joom suudu Moussa Traoré e to joom suudu Amadou Toumani Touré ɓen kala ko mennoɓe ardade leydi ndi o yeehi kadi ha to galle joom suudu Ibrahima Boubacar Keita ko noon kadi o yejjitani juuroyade joom suudu Soumaïla Cissé kala noon to yetti omo yettina calminali hoorejo leydi ndi e julmo wuuri muɗum hono colonel Azimi Koita galleji ɗi kala noon ɗi o yetti kolliri hen weltare mumen mawde no fewi saabu kay ɓe kolliri kamɓe kala noon ɓe kolliri ko kanko woni premier ministre gadano kanko woni premier ministre gadano wadde ɗeɗo gueɗe pamɗe payidinde no fewi e ndeɗo jokkere ɗam wawde kay yettade ɗiɗon galleji tendagal noon taniraɓe walla mbiyana ko ummi e ɓeɗo biteɗo Modibo Keita kamɓe kala ɓe kolliri hen weltare mabɓe mawde no fewi e ɗeɗo kaye pele badɗe fayida sugele ko kala Mayga waɗi ko yamir tawa kadi ko yamirore hoorejo leydi ni hono colonel Azimi Koita ɓe kolliri noon tuggi kay 1968 faade oɗo jaaha joni kamɓe famille Modibo Keita ɓe kolliri tuggi 1968 faade oɗo saaha joni ala neɗɗo laamu mawɗo no fewi jettiɗoɓe juuradeɓe hono sukel ko kala Mayga waɗi ñande aleta ɓennuɗo ɗum noon ko weltare mawde no fewi e donade laamu ngu e andinde kadi laamu ngu wonde eɓe beltini ɗum no fewi gonde mum koto leydi Guinée paaɗeɗo Mohamed Keita ko mennoɗo wonde ministre des transports e saaha laamu Alpha Condé o wiyama teeb o nanga noon ko sara kerol hakkude leydi Guinée e leydi Mali e tan nanga ko tolno wuuro witego Kouré Malé noon waɗɗani sigiri e o wonno noon koye dow moto goto o yinno tigui ko furtade taccude keerol ngol yaltude leydi Guinée fatude to leyɗele goɗɗe nde o ari noon o fandi keerol ngol omo wonno e werla makko kanko e chauffeur makko ko ɗon tigui o jippi kanko e werla o holliri tigui chauffeur o ɓe goto yo ɓennu kanko noon o wamba e dow moto gam yidde taccude keerol ngol ko ɗon o wiya Teba Mohamed Keita meeɗino wonde ambassadeur joɗaniɗo leydi Guinée to Riche on nawama noon e oɗo saaha yonto commissariat de police mo Sigiri omo
to commissariat de seli omona toon noon e oɗo saaha joni soka ko adi kay komo artiri to Guinée Conakry colonel Doumbouya colonel Mamadi Doumbouya laamiɗo leydi ndi derguiɗo laamu Alpha Condé waɗi ko wayan ko haalande mum e nder haalande noon ko rokkirde kay hollirde wonde kala mennoɗo wonde ministre leydi ndi walla mennoɗo wonde président institution bawɗo wonde kala e nder leydi ndi nde wasata yaltude leydi ndi ha diwa oɗo saaha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar koto leydi Nigéria paɗen ñande aleta ɓennuɗo ko huɓerede 3e étage kañum tigui yani e nder Lagos capitale économique leydi Nigéria bilan provisoire mo keɓɗen ko yimɓe sappo mbasi hen pittali mumen huɓere nde noon hollirama tigui huɓere nde noon ko 3e étage lesso ko boutikaji dépôt woni to noon 2e étage 3e étage o noon ko koɗande hollirama tigui ɗum waɗi ko nder leggal bitegal e bouton betta tawtegal to Lagos fodde yimɓe nogas kadi tawtanoɓe toon ɓen noon Allah faabi muɗumen mbawi tigui jaltinede ene kiisi ene guuri ene kiisi kabaruuji men ɗemgal pulaar kabaruuji men ɗemgal pulaar kabaruuji men jolan jaɓeri koto leydi France paɗen caggal nde leydi France yano sumgoji mum sumgoji hooreji leydi ɗiɓe jeeyi hino dawala ɗiɗaɓal ñande nogas nayi lewru avril maydu tawa ɗaftodiranno ko Emmanuel Macron président sortant leydi ndi wondude e Marie Le Pen caggal noon nde kanko Emmanuel Macron président sortant o heeɓi polgu hollirama tigui ko ñande aseta jeeɗiɗi lewru mai dari ndu gonɗen dow ko nden tigui woni investiture makko nden tigui o wodata o jotto e jappere laamu taw ko lawol makko ɗiɗaɓol woni 2e mandat cérémonie o noon waɗat tigui ko nder salle de fête palais de république to Champs-Élysées mo Paris sanga 11h ɓe kolliri noon cérémonie o noon hewata guiri garaji no fewi koto leydi Ukraine paɗen unité ji dadiɓe leydi Russie wondude e wallidiɓe mum ko wayno république populaire de Donetsk ɓe kolliri tigui ɓe kutorima ñalawma hannde o avion ngaji de guerre wondude artillerie mawɗo no fewi ɓe bombardi position armée leydi Ukraine tawateɗo e oɗo jaaha joni sara usine biteɗo Azovstal koya o nokku goto e oɗo saaha joni tadiɓe combattant ji leydi Ukraine tawate taw ko nder ngoɗo wuuro witego Mariupol ɓe kolli noon yidde mabɓe oɗo saaha joni ko firtude ha laaɓa dendagal unité ji taw ko leydi Ukraine tawateɓe nder ngono wuuro kala ha laaɓa beele kay wuuro ngo ne arta e juuɗe mabɓe ha joni koye on fannu keddoɗen jayde leydi Italie witede Corriere della Sera ɓe kolliri tigui talata hande o wonde papa François men mawɗo diine isayankoɓe windere waɗi ɗaɓɓade mum faade hoorejo leydi Russie e faade laamu leydi Russie kala yidde makko noon ko wadde jillu makko to leydi Russie yidde kay to Moscou beele mo wawa joddade e Vladimir Poutine hoorejo leydi ndi yidde makko kay ko dogde koyɗe jaam beele guerre o ne darto ha laaɓa hakkude leydi Russie e leydi Ukraine o holliri noon ha e oɗo saaha joni o suwata o heɓde jabtowol ummade e hoorejo leydi Russie walla ummade e laamu leydi Russie ɓe mbiyanimo eyi ɓe mbiyanimo ala o tombi tigui koye jabowol mabɓe soɓe bismimomo ma wat jillu makko hano hannirtini koto leydi Haïti udditen kabaruji men diplomate goto jeeyaɗo to leydi wiite Dominique biftama e nder leydi Haïti e o diftama nder leydi Haïti tawi kadi ko fedde ɓurde hulɓinade tawateɓe joguitiɓe tawateɓe nder leydi kañumen biftimo laamu Dominique noon ɓe erima laamu leydi Haïti nde daratono dole mum ponno beele neɗɗo mabɓe ne woppite ko ɓuuri yawde e yaccade biftiɓe ɓe noon biftaɗo o wiyete ko Carlos Guilhem noon hollirama ko guila ñande aljuma ɓennuɗo ko guila nden o bifta fedde biftiɓe noon mbino ko fedde gant ɓurɗo musde no fewi hulɓinade tawateɓe nder leydi he ɓe mbiyete ko gant 400 mawozo musidɓe tedduɓe gasi ha laabi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tongoɗen kabaruji men e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ko Saydou Abou Bah jayde e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sokaɓe Afrique e gardugol Abdoulaye Sarr emin mbiya on juulemo wuuri yen juula kewɗo ñalawma janggo ma en ketto musidɗo men sehil men Sar Abdoulaye Sarr ketki malaki jaam e jaam Allah jogomi jogo on.